fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to murtogal to ɓoggue to cenela sahoɓe to Sinthiane Sinthiou dañɓe to Diaba liduɓe to Diaba liduɓe to ɗayfa to Jomande jeeri to jeeri ƴugga to Sinthiane ceerno Mamoudou to Dara halayɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou waddu to cité Yembal Asegna Dakar ha to galle ceerno Madani Tall ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati économie wondude gouverneur banque centrale mo leydi Mauritanie ɓe joddima e directrice FMI woni Fonds monétaire international to leydi Sénégal Serigne Cheikh Diallo yonnani haydara kay ko Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal keso ko yettaki kay ha e oɗo saaha joni toon to Madina Baye to leydi Mali ma en kaale jaltugol aduna gonnoɗo cukko hoorejo catala bitegal CNT woni conseil national de transition biyetenoɗo Assarid Aga Imbarkawana to leydi Guinée Conakry ko lekki ɓokki ki duuɓi temedere yaroke duuɓi temedere kañum tigui ɗakkiti yani e galle imam juma mawka juma wiyeteka Faysal ko galle muɗum ko galle imam juma o ko hen tigui lekki ki yani to leydi Burkina Faso laamu militaire ardiɓe transition leydi ndi e caggal jonde joɗinode toon ɓe ɓeydanama duuɓi 5 e gardigu transition leydi ndi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Palestine jiihen to leydi Inde to leydi Ukraine ha to leydi France bisimilla moon e terti hotodirte joni joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓatake jam gonɗaɗo hono Mansoura Gakou tawteɗo to Nouakchott kañuma yettiniɗo wulango hono Paɗɗuguel Sy tawteɗo to Nouakchott Laru Guissé tawteɗo to Nouakchott Guiya Demba Tugunde ko ɓi duttiɗo tawteɗo to leydi France Hima Demba Tugunde ko ɓi duttiɗo gonnoɗo to leydi France tawteɗo e lawol mum faade guijulon Kellel Ndiaye ko ɓi duttiɗo gonɗo e lawol mum faade guijulon Manka si to guijulon eɓe ndenta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe guijulonnaɓe sadelnaɓe aali wuurinaɓe wuddurunaɓe jowola rewo e jowola worgo mbiyannoɓe Mauritanie eɓe Sénégal kala ustare nene mabɓe hen banggue gorgol mabɓe hen banggue biyetenoɗo Penda Gaysiri Niang noon o yalti aduna koto Dakar ko aseta hanki o wira toona to guijulon ñaguima yafuy noon ñalawma hanki o e fuujore to banggue inde oɗon duttinoɗo eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe on paami tigui jaadiɗo banwalla edanwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra ɓiyen wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe yanoɓe bawgal rewɓe sattoraɓe ɓesgu e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui leɗɗe bittaɗe kese pulla wonande ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje musoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa moosa noon ko leɗɗe gorago so tawi a ƴetti ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo
ko labdo redu malado wune so tawi oɗon maldana rafi gonduɗa foof balɗe tati ɓurata tawa wi wen a wi alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen sattorade kayitaji yiɗɓe dannade ƴeewoɓe embauche e ƴeewoɓe ɓayre ha tengti noon ɓen waɗoɓe dawrugol. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji caggal nde o ummino leydi France o ari tawtorede Dakar mo Madina Gounass e oɗo saaha joni omo andina dendagal kiliɗe makko omo tawe ɗo e jillo makko e nder nokcol lamoɗo leydi Mauritanie. galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 to leegal 6e sa ari ha garaji citernaji ɗo so tawi ano dimma hemmo hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro mum leydi France ko numéro mum WhatsApp ene heɓoɗo e nder leydi Mauritanie to gonɗa kala mbatta ko 00336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mum melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum base makko tawateɗo to Dakar min yi kone golla ɗon hano hannirta ni ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo. ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie ɓe Sénégal omo jogui base makko ɗon to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala jiɗɗo leɗɗe ko fate goragu e ko fate koyɗe musoje keceji musoje jokkodirta koye biteɗo ceerno Amadou Dia. ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɗo ɗo saaha joni to Dagana Mauritanie numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala. so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jaama. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo nogase jeegom lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi aletta sappo e jeetati lewru saftorandu hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi habruji mon e ɗemgal pulara e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba habruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puddarɗen leydi Mauritanie woni tigui koye keɓogal mum ko fate yaade sumgoji noon suɓade hoorejo leydi muɗum e oɗo saaha joni noon ko candidat ji jeeɗiɗi kañum joƴƴini ɗereji men toon to conseil constitutionnel e oɗo saaha kala noon koye keɓogal wona keɓogal mawgal ɗon wadde erago fade dendagal bandiraɓe komoni kala nde winditoy to e to mbawɗa wonde kala wuuro mbawɗa wonde kala ne jahata mairie ngoɗon wuuro walla ngal ɗon leegal mbawa winditade kay eɗen ero bandiraɓe kadi nde tinnoto moni foof nde windito e nder département mum windito e nder commune muɗum so tawi kadi e nder wuuro mum ene waɗi bureau de vote wawa winditade e nder wuuro mum sidde men kay fandare men ko beele tigui département ji men e guure meɗen ene teske tigui yimɓeɓe binditima ko hen kadi andete population no foti ko hen kadi andete électoral men no foti ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe yo tinno yo binditoyo kadi so vote ji gaari moni foof yo jara ɗum hunde kala yaade kay suɓoyade waɗede vote muɗum votana neɗɗo mo yiiɗi kala saabu kay ɗo e droit citoyen ɗum jeeya ha joni habruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗɗoɗen cinéma ko société nationale industrielle et miniére mo leydi Mauritanie ardiɓe société o noon ɓe ɓayyini communiqué walla mbiyana avis taw ko avis de recrutement yidde ƴettude kay gollotoɓe tawi koye mbadi safruji woni infirmier ji taw ko qualifié e technicien ji de santé wondude e personnel médical e paramédical kala yidde mabɓe noon ko ƴettude safroɓe kay taw ko gollotoɓe e nder clinique aji mabɓe e nder hôpital uji mabɓe tawateɗo to Zoyrata ha to Nouadhibou kala eɓe cohli ɗon wiyeteɓe TSSS anesthésie et réanimation eɓe cohli infirmier ji médicaux eɓe cohli wiyeteɓe sage femme e technicien ji en radiologie e waɗoɓe kadi taw ko technicien ji laboratoire wondude technicien ji biomédical wondude secrétaire uji médical e waɗi noon condition ngaji woni sarɗiyeji wonande kay ɓeena wawɓe jeeyede e ɓeɗon waɗoɓe guelɗon kawguel ko ardi kala yataw jomum ko Mauritannajo ko rewi hen yataw jomum ko famdi kala ene jogui duuɓi capantati e joyya faade dow yataw kadi jomum ne jogui expérience ko famdi kala duuɓi tati taw ko prise en charge wonande ɓe cellani compétence spécifique noon woni tigui jogade hattani kay liggade taw ko lessa jimani chef de service wonde kadi neɗɗo sérieux woni nunɗuɗo neɗɗo kadi nehiɗo neɗɗo disponible muñowo mo mbawɗo muñande ɓe cellani taw kadi ko jellitiɗo jiɗɗo golle muɗum ko ɗum tigui woni koɓe cohli e ɗiɗon postoji kala jiɗɗo noon jeeyede e ɓeena yiɗɓe kay wattude gollade yo mum addata ko CV mum taw kadi CV o joƴƴinte kay so leeli ko ñande nogas nayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi tawi koye adresse mabɓe électronique candidature no adresse mabɓe électronique noon bindata ko candidature mbaɗa sinima taw koye sinima mbaɗa arobase kadi mbaɗa sinima point com ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o joddima en audience ko adi komo yaha kay to ñamena lamorgo leydi Tchad to palais présidentiel to ñande alarba ɓennuɗo o joddima noon e neɗɗo dawrugol dowluɗo jeeyanoɗo kay e landa tawassul egguɗo e oɗo saaha joni e kan landa tawtoyi e landa insaf e gaddugol Mohamed Cheikh El Ghazouani landa ka noon tawtoyi ɗum gam yidde wallude Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi e sumgoji paaɗi omo wiye Mohamed Qoulouma el Wula el Haji Cheikh e nder jonde noon e nder jonde mabɓe nde noon Mohamed Cheikh El Ghazouani halfinimo mission e nder Rouma jaribu e nder campagne électorale he kanko Mohamed Qoulouma noon ɓoyani ko fati ɓoyani tigui ko yalti e landa tawassul o tawtoy landa o tawtoy tigui landa laamu ka Mohamed Qoulouma noon o woni no député woni e nder suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie dow inde landa tawassul noon hewɓe kay teskama ko taw ko jaggue mawɗe e gui tawtoyi e gui landa ka tawtoyi landa el insaf gila kay ko adi sumgoji sarɗiyeji e mairie wondude conseiller ji régionaux ji tawa hewɓeɓe kay e guino kaɗon landa tawassula tawtoyino landa el insaf woni landa laamu ka ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Abdessalem Wul Mohamed Saleh kañum woni ministre de l'économie du développement durable mo leydi Mauritanie et gouverneur de la banque centrale de Mauritanie
Mauritanie hono bitede Mohamed Lamine Wula Dehbi be jodima kambe ɗiɗi noon ñande aljuma ɓennuɗo e directrice général FMI woni FMI woni Fonds monétaire international hono madame Christiane Georgieva ɓe jewtidi noon ko heewi ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude catala e FMI ngal hakkude muɗum e leydi Mauritanie ko fati kay e agenda ko leydi Mauritanie halfina ko ha tenti kay e gardigo fedde union africaine ha joni habaruji men demgal pulaar sen ɗum mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena horejo gendi Sénégal Bassirou Diomaye Faye waɗino jillu muɗum ñande alkamisa e aljuma ɓennuɗo to Guinée Conakry o jaɓɓanoma toon o jodima kadi e hoorejo laamu transition ngu leydi Guinée hono Mamadi Doumbouya ɓe jewtidi noon ko heewi e nder toɓɓe ko ɓuuri e nder toɓɓe kay ko ɓe ɓuuri yanñade ko tajje kay ko jewtidi kay ko tajje keerol hakkude leydi ɗe ɗiɗi tawi kadi ko dow pamodiral e dow nanodiral beele kadi keerol ngol ene wona tigi keerol définitive ɓe kolliri noon wonde kamɓe ɗiɗo ɓe kala eɓe pelliti kay eɓe belti kay kamɓe ɗiɗo kala ɓe belliti e golɗe kay taw ko oɗon commission halfinaɓe kay ko fate rewidade ha wawa tajje keerol hakkude andude keerol hayto leyɗe ɗe ɗiɗi mbawi haddude ɓe jewtidi kadi ko fati e rendinde kay peeje mabɓe e doole mabɓe haɓade ɗanne suuɗaru e haɓade kadi ko wiyete trafic d'êtres humains e haɓade kadi pelle ceɓɓitiɗe cabbinde kay eɗo saaha joni e nder yoga e leyɗele tawate nder Afrique de l'Ouest ko wayno to leydi Mali to leydi Burkina Faso ha to leydi Niger kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen camion goto mo hinde semi remorque waɗi accident o feri noon o idi ferade ko taxi goto o felmi kadi otoji ɗiɗi goɗɗi hen goto ko mini car wondude oto goɗɗo personnel mo hinde Ford ko adi kayim komo gayna course makko e nder galle goto galle o noon tawe sara tigui rond point Mbour a waɗɗani pharmacie Serigne Saliou Thiam mo Thiès accident o noon waɗi ko guila ñande aljuma ɓennuɗo no gasenaya lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayya hay goto noon gañaki hen hay goto kadi wasani hen fittani mum kono teskama matériel kewɗo boni hen teskama kadi saabi accident o ko apprenti ji ɗiɗi wonnoɓe tigui e nder cabinet semi remorque o ɓe gonno tigui e dugdude haɓe gonti e haare e nder camion ko ɗum saabi oɗon accident ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen ha to Koumpentoum kotana musɗo waɗi toon to Koumpentoum ko agent de douane woni tigui goto e douane neɓe kañuma warti tawi kadi ko pistole makko de service o wartori e nder galle makko to Koumpentoum ɗum waɗi ko caggal kay nde o gayni ñalawma makko de garde mo montino o arti ha e nder galle makko koye ngan sanga o ƴetti fetel noon o warti gendarmerie noon mo Koumpentoum udditi hen enquête mum beele kayne ande holko saabi omo yalta aduna ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni ñande aljuma ɓennuɗo wonno tigui duwogol ko fate silkiji Qur'ana woni clôture édition clôture tigui récital Qur'ana édition 2024 tawi komo 72 heures woni balɗe tati e récital Qur'ana to Medina Baye cérémonie noon waɗi koye nder juma mawka ka Medina Baye silkeji puɗɗinoɗi noon silkeji Qur'ana noon puɗɗinoma tigui ko guila ñande alarba caggal juulala salatu kay guila nden ɓe turi e deftere Qur'ana balɗe tati ɓe gasni ɗum noon ko ñande aljuma ko adi tigui juulala tusbara e nder balɗe tati nde noon deftere nde tigui e deftere kamil nde silkama fodde laabi 56 ujunere temedere 56 lawol ko ɗum woni tigui ko deftere nde silka toon ko ɗum woni ko deftere nde silka laabi deftere nde silka toon wonno mujibu silkeji ɗi noon ko yidde kay duwade nde jaam dumoto e nder leydi Sénégal e nder leydi julɓe kala ha ɓe gona julɓe beele kadi yo Allah addu kadi ndungu taw ko ndungu barkingu ɓaɗangu barke e nder leydi he Allah adda deere e pamodiral hakkude leydi Sénégal e leyɗele taari ɗum kala teskama toon noon Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi hewɓe teskima wasdemo kay arde toon to Medina Baye ha tengti noon tawtorede oɗo cérémonie hewɓe ne ɗaminno ene wawi o tawtore oɗon cérémonie goto e CRM e Medina Baye hono biteɗo ceerno Cheikh Ibrahima Diallo noon on namdima tigui holko haaɗi Bassirou Diomaye Faye arani kadi nulani toon hay goto haalani kadi holko saabi arani toon o wi noon Bassirou Diomaye Faye noon yeehi e galleji CRM ɓe hewɓe ko wayno Touba ko wayno Tivaouane e nokkuji kewɗi o yettima nder leydi
Sénégal holko saabi gilolami hay oɗo saha joni o arani toon to Madina Baye kadi o arani tawtorede kay clôture oɗon risala qur'ana o wi noon omo andi khalifa diine Madina Baye e joguiɗo konngol mum kala jogorani kay wadde kaɗon haala namdade holko haɗimo arde kono noon kankone en tant que citoyen jibinande leydi Sénégal omo jogui ndimago wawde namdade holko saabi hono hoorejo leydi ndi arani toon ha e oɗo saaha joni saabu kay o holliri wonde leydi Sénégal ko leydi démocratique kadi dendagal addunoɓe leydi ndi kala ne kewi fondude ɓesgu leydi ndi kala gardiɗo leydi ndi ne foti fondude ɓesgu leydi ndi kala kamɓe kala ɓe gona neɗɗo goto no Pular heewide wonde puniɗo ajjoto habaruji men e ɗemgal Pular ha joni kabaruji men ɗemgal Pular senno mima ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kan Diallo ko suka nalanke jimowo Sénégal naji taw ko jimowo ngana kan Diallo noon ko ɓi Bassou noon ko jaadiɗo El Hadji Baba Mala wonno kanko kan Diallo noon o yaltini tigui jimol makko kesol walla biyan album makko keso e nder album he mo waɗi hen titonde nde noon jimol ngol ko Pular woni faaro men Pulagu ko faaro men Pular woni faaro men yidde makko noon ko rendinde dendagal fulɓe tawte mbawi wonde kala fulɓe ɓe Sénégal fulɓe Mauritanie ɓe Mali ɓe Guinée ha ɓe Niger kala to Pular haalte kala to fulɓe mbawata haalede kala fulɓe mbawi tawede kala wawde rendinde ɗumen ha gona neɗɗo goto o holliri noon wonde fulaɓe kala to mbawi wonde kala ko ndendi diine o goto woni diine islam kañumen kadi jogui ndendi pinal ngal ndendi fina tawa o ko ɗum woni tigui ko yiiɗi hollide ɗon e nder musique makko hen walla mbiyen oɗo morceau noon ene fiyanamo guitare tawa ko suka malinajo biteɗo Cheikh Niane kanko Diallo noon kanko kan Diallo noon ko suka belɗo dande gonɗo kayim e oɗo saaha joni gonɗo tigui e lawol so tawi kadi wallama o susnama ene wawi tigui o waɗa golle paydiɗo no fewi wonande tigui leñol ngol ma en ketto seeɗa kayim ko fati e album makko Pular woni faare men ko kan Diallo non mbiɗen ko ɓi Bassou Niang kabaruji men e ɗemgal Pular ha joni to leydi Sénégal goto e mawɓe diine taw ko diine Issa Yankoɓe hemo martaba prêtre biyeteɗo Père François Diagne umminoɗo to leydi Espagne ɓoyani noon ko ari nder leydi Sénégal garnoɗo foftere mum to Dakar tawi kadi ɓeydino addudemo
ko tawtorede hijjore Isa Yankobe kewi wadde toon to Popenguine woni ko ɓe mbiyata pèlerinage marial de Popenguine ko kañum tigi woni baɗaɗo agressé woni bandiji jani e makko ñande aljuma ɓennuɗo e dow lawol autoroute à péage sanga 21h woni 9h jamma e nder Dakar ɓe jani e makko noon ko hakkude to wiyete nokku bilegal pompier e legal biteɗo Dalifort ko oto makko noon ronkuno tigi demarde caggal nde o ñifno caggal nde o jippi kay ngam yidde demarde oto o ko ɗon tigi bandi faye makko ƴeeri jaasi noon wine fiyamo hefti sakkos makko walla mbiyana kalbe makko e téléphone makko ndo wiyoma darto ko ɗon tigi jaasiki seeki juuɗe makko ɗiɗi kala on yaadi e téléphone makko yaadi tigi e kalbe makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen teskama sagataɓe jiiɗiɗo wonnoɓe ɗanne suuɗeru taw ko Sénégal naɓe mbasi pittali men e nder majede leydi Tunisie ko laanela mabɓe noon yuwi ñande jamma 15 ene weta 16 lewru me ndu gonɗen ɗu kamɓe noon koɓe 49 ɓe gonno e dow lañol ngel ɓe jolduno koto pont to pont port biteɗo Sfax noon ko wuuro tawtego e nder leydi Tunisie ko wuuro noon ngo yimɓe hewɓe oɗo saaha joni kewi suɓade kay ko ɗon kewi joldude gam faade toon to leydi Italie taw koye ɗanne suuɗeru habruji men ɗemgal Pulara sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen faama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ko tadiɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui e mbadi darde mabɓe kay haɓade kay e firtude dendagal pelle ceɓɓitiɗe e joguitiɓe nder leydi he kala wonde kay ɓe daari dole mabɓe no ponno jamma ñalawma kala haɓade seɓɓitiɓe e pelle joguitiɓe nder jokku leydi he kala koye ndina mbadi noon ɓe kolliri ñande aset hanki o nogas joyi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayya ɓe jiiti base uji taw ko base uji seɓɓitiɓe hewɓe e nokkuji cuuɗayru men ɗo taw ko jeeyaɓe fedde seɓɓitiɓe wiyeteɓe Daesh ɓe woni tagui état islamique ɓe kolliri tigui ɓe ɗon ɗen base uji noon ɓe tawi ɗum koto wuuro witego info karitana eto wiyete akabar eto wiyete en araban eto wiyete tabankorité foof noon en tawe e nder région de Menaka ɓe mbaɗi noon ɓe kolliri tigui ɓe mbaddi mabɓe garmi gara muuso no fewi ɓe mbaddi ɗum e seɓɓitiɓe hen ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi tigui ɓe duppi basuji ɗi ɓe mbawi nokkuji mabɓe suuɗeru ɓe mbawi kadi tebtandeɓe kaɓirɗe kewɗe no fewi taw kaɓirɗe guerre woni arsenal de guerre ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Asarid Aga Imbarakawana on noon ko kanko wonno premier vice président catala bitengal CNT woni cukko gadano catala CNT woni conseil national de transition dariɓe kaye darde tigui golle sarɗiyeji e nder leydi Mali cagguila kay colonel Azimi Koïta ari e lefola laamu ko aseɗa hankinoga so joyi lewru mai hitande woni duujal 2024 o hooti e joomi ko o suwa taw noon o hooti e joomi ko noon o saaha kala noon o wonno tigui ko toon to leydi Tunisie e mbadi safaruji ko toon o yalti aduna o meeɗino wonde député diwana gawo o wonino kadi kene ɓuura duuɓi noga sarɗiyanke woni député e nder suudu sarɗiyeji ndu leydi e nder suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali ko fati noon e wirwirde makko ne fara taw ha laamu ngu hollira communiqué e ngan sanga noon maɓe kal ñalawma moti foti wirede nden mbiya tan nde Allah jurmo tomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder jokli leydi Mali kala koye recrutement woni tigui yidde kay ƴettude sagataɓe taw ko yerlitiɓe susɓe sasɓe gam kay wontude dadiɓe eɓe dadiɓe kay anguisade beele tigui ne mbawa darade rende leydi mumen haɓade pelle ceɓɓitiɗe e sagataɓe joguitiɓe sukaɓe hewɓe noon notitima hen tawi tigui ko yerlitiɓe notitima hen noon ɓe binditima inɗe mumen ɓe puɗɗi noon ɓe puɗɗima fadde kay ko wiyete épreuve ko fate sport concours o ɓe puɗɗima ɗum ko guila kay altine ɓe puɗɗi ɗum e nder jokuli leydi e kala to falde gawo sagataɓe hewɓe notitima hen to wiyete ñorodi Sahel to wiyete ñorodi Sahel kadi fodde temedde tato sagata winditima toon e mbadi yidde wonde garde national fodde temedde nayo kadi winditima toon gam yidde wonde militaire uji taw ko des armées de terre foof noon ko yidde kay
fof ko yellitiɓe yidde kay rende leydi mumen yidde kay rende leydi mumen e haɓade pelle ceɓɓitiɗe sen ummima to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen ñande aljuma ɓennuɗo ko Allah faabi imama juma mawka ka Conakry wiyeteka juma wiyeteka juma Faysal ka Conakry ko kanko noon e famille makko kala ko Allah faabiɓe ko lekki kay taw ko lekki ɓokki woni tigui ko wiyete baobam lekki ki noon yara fodde duuɓi temedere walla duuɓi temedere pawɗi woni centenaire kañum tigui woni tigui ko ɗoofi yani e galle makko hay goto noon wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen kono teskama matériel kewɗo tilfima hen imam o noon holliri holliri noon dendagal defte alqurana gonnoɗe e nder galle he haydara hen ala ko tilfi haydara hen ala ko boni o holliri noon omo wiyatana omo yetta Allah no fewi saabu kaye so tawino oɗo kiɗo lekki yanno e mabɓe ko jamma ene wawi taw wona kaɗo haalate ɗum noon omo yetta hen Allah no fewi omo andina kadi dendagal julɓe kala yo ɓeydo jettude Allah yettandemo Allah kanko imam o noon omo wiye imam El Hadji Mamadou Saluma Camara koto leydi Burkina Faso paɗenan laamu militaire ngu transition leydi Burkina Faso e gaddagol capitaine Ibrahima Traoré ardiɓe transition ardi laamu ngu noon caggal kay jassisaji bannoɗi jodde wonnon toon ɓen noon joɗinoɓe ɓe pamodiri tigui ɓe pelliti halfinde transition kamɓe dadiɓe ardiɓe transition ɓe nama duuɓi 5 eɓe mbawa tigui jokkude e gardigo transition leydi ndi siftinde on noon Ibrahima Traoré ari jappere laamu guila septembre 2022 taw ko coup d'état o wanno ko ɗum addunoma e laamu kabaruji men dongre Afrique kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Logo Alassane Oumar Mbodj salminama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Burkina Faso jonde gam ƴewtade hono bilan e laamu saburgu mabɓe ponnoɗo kay gasde ñande goo lewru morso fandu darade ndu joɗima toon e ñalawma taw kadi ko hanke o ardiɓe diineji rendo civil en hani e dawrugol denti toon ko balɗe ɗiɗi fonno jonde nde fonno taw kadi ko gasde kono noon ɓe guddi e kikiɗe hanki o ɓe tengtini noon yo oɗo Ibrahima Traoré gardiɗo laamu saburgol yo jokku golle e ardade hono ɗi ndi fodde hono duuɓi 5 ɗum noon nde arno e jappere nde wonno ko e lewru septembre ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum noon taw kadi ko coup d'état addino ɗon ɗum noon kamɓe ɓeyɗo kam ɓe mbi wonde yo ɓeydu hen duuɓi 5 haw ɓeydo kay ma taw heeɓinade Kenya caggal jillu horejo leydi mabɓe William hono ruttotoɗo leyɗele hono denduɓe on Amérique joni Biden toɗɗimaɓe yoɓe gonat ɗumen hono allié taw kadi ko majeur ene wayno toon to leydi Madagascar toon dey ene wayno ujunaji sappo ɓen taw kadi ko wotoɓe noddama toon kadi ñande alarba paaɗo arde nde ko nden kayɓe cuɓoto sarɗiyankoɓe mabɓe ɗum noon ene wayno dey candidat ji ɗi mbawi kay ono wawde kay windide ɓen wonɓe nder ɗen leeɗe ɓe keɓanino hono windetade e gam kay wawde hununade ɗumen so tawi wonde kay polgu waɗi ma mbaw waɗande ɗumen toon gueɗe mawɗe no fewi ɗum noon addaniɓe ɗon wawde kay ɓallade ɓe tigui rigui haɓe mbawa hono windidde ɓe toon eɓe mbawa dañde koɓe dañi toon to leydi hono Gabon ene wayno dey ko ɗon to ko ex directeur cabinet taw kadi ko franco gabonais mo on men lamata hono leydi ndi hono Ali Bongo on biyeteɗo hono Brice Lacris Ali Anga on dey ñamama toon ñande asatare nogas joyi hon lewru ndu ɓendu toon to Libreville Gabon fodde duuɓi 12 amo wona e nder kaso taw noon hen lewno duuɓi 4 ko ferme wiyata ono naagi taga kay nde ndi wonde o o dirtini taw kadi ko koppereje taw kadi ko leydi ndiyete toon to Congo Kinshasa toon de ko province taw koto banggue rewo kiw to RDC Congo comme de ko caɗele goɗɗe toon ɗe hani e rebel en nodduteɓe M23 e caɗele ɗe mbaɗa toon ɗe e yande e yimɓe ɗe addini noon oɗo biyeteɗo hono l'autrice Laetitia Malaria Tambeya
o wawi hono baljinde tawkata ko livre goto ene wawi tawkata ko haalata hen ko caɗele kay hono guerre baɗo toon e hakkude leƴƴi ɗi ɗum noon o arti hen o jundini hen no feewi Tunisie yimɓe heeɓe de ceppi toon tawkata ko ñalawma mawde nogas e nayyi lewru ndu goɗɗo ɗum gam wullitade mettere mabɓe ko fati toon e ɗiyen tawkata ko jawdiyankoɓe hani e avocat ji naggateɓe toon tawkata ko seeɗa nanguirte toon to leydi hono Tunisie ɗum noon Ghali Abouba ko ɗum rettunduɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bojugol Koma Sandogo gam weltare Ajabo TV duɗal gonkay ñiñeande kila tooni ko jaange heblo sukaɓe Afrique netawno jange nene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuri humpede welani kala jiɗɗo humpitade yo heeɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Palestine puɗorɗen toon to Gaza teskama noon camion ngaji dimduɗi balle guura wondude tigui e carburant e médicament ji kadi woni aide humanitaire ummoride to leydi Égypte puɗɗima nadde e nder Gaza aleta hande nogas jeegom lewru mai duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi Israël noon jaaɓi uddidde damal to nokku biteɗo Hermen Saloma ɗum noon teskama fodde temedde ɗiɗi camion dimduɗi guura e leɗɗe safruji e carburant ummoriɗi to port mo Égypte jaɓini toon to Gaza tawi kadi ko poste frontiére mo Rafa ko toon ɗi Rafa noon tawe tigui to banggue wargo banda de Gaza camion ngaji nayyi noon taw ko camion ngaji citerne aji dimduɗi gasoil ɗin kam teskama puɗɗima nadde tigui nder toon to Gaza ɗi jaabini tigui hôpital uji Gaza ɓurɓe sohlude kay oɗo saaha joni carburant gueto banggue groupe mumen électrogène aji ha e ambulance uji kala cohluɓe gasoil carburant gam wawde safrude ɓen ɓe cellani e gañiɓe kala koto leydi Inde paaɗen e nder parc d' attraction goto woni nokku mo yimɓe keewi arde weltinde pittali men on parc noon tawa kadi heɓe addi keɓe addude sukaɓe mumen teskama tigui ko cuumu waɗi toon cuumu wannogu toon noon e parc o waɗi tigui fodde nogas jiiɗi ɗo wasɓe hen pittali men hen nayo ko sukaɓe cuumu ngu noon ko aseta hanki ngo waɗi to état biteɗo état mo Guzaret koto leydi Ukraine paaɗen koninkoɓe leydi Russie mbaɗi bombarde nana tigui jokki bombardude ɓe mbaɗi bombardement maɓɓe e nder leydi Ukraine ɓe bombardi noon ko nokku goto jeeyiɗɗo biteɗo hyper marché goto e nder leydi Ukraine on bombardement noon bila mum ko sappo e goho neɗɗo wasi hen fittade mum to wuuro witego Kharkiv noon ko wuuro ɗiɗo to banggue mawnugol e nder leydi Ukraine ko aseta hanki o bombardement o waɗi e saaha bombardement noon saaha tigui moɓe beddi bombe mabɓe e nder oɗon hyper marché teskama tigui ne wonno hen fodde temedde ɗiɗo neɗɗo mbiɗen hen sappo e goho mbasi pittali men waɗi kadi barmuɓe hewɓe no feewi koto leydi France udditen kabaruji men Emmanuel Macron hoorejo leydi France o ummima aleda hande o paari lamorgo leydi makko o yaɓini toon tigui to leydi Allemagne ndeymo toon noon ko jillu taw ko visite d'état jillu ngu noon ko balɗe tati beele kay omo wawa wadde yoɓa tigui jewtigal hakkude makko e gaddiɗo leydi Allemagne yidde ñastade kay ittude tigui sikkeji kewɗi gonɗi hakkude leydi France e leydi Allemagne e yidde yewtidde kadi ko fati jokkodiral moƴƴal ko fati tigui ɓamtare catala bitegal fedde union européenne musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino kabaruji men e nder dongre Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogu ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on